camɓe tabite dow makko allah wi ya mouhammad nu ɓerte nu innane minen lamma ɗagal ma nden ndiyam ɗam ɓamtima ɗam yawti darde net ɗam ɓurti cuuɗi ɗam ɓurti leɗɗe ɗam ɓurti kaaƴe oɗo ɓi adama darato allahu akbar innana minen lamma ɗagal ma nden ndiyam ɗam yawti hamalnakum onon taaniɓe mo onon ɓiɓɓe nuu onon ko nuu jogori jibin keeti ko taani koñ jaatira koñ keltino felo hamalnakum min ƴetti mon min pawi mon fil jariyati e ndogowo koram hamalna abaakum min mumini qawmi nuhin fi safina linunjihim min algaraqi alladi amma ulaika alkafirina jamian dendagal yimɓe julɓe wonnoɓe ñande heen ko allah wi nu wama amana min qawmi illa qalil allah wi ko qalil koɓe temedere woni koɓe capanta caɓa la allah ɗum jarani ko seeɗa tan wonno seeɗa nuhu dañño seeɗa yal kala waɗama e laana daɗi kal seeɗa yal jibini ko woni aduna e hannde ko yani siga yehi to ulama en woɓe nduko kono ay oɗo wi ko wol mashhur anna annasa kulluhum min sulalati nuhu wa durriyati dendagal ɓiɓɓe adama tout no fotiri ko ɓiɓɓe nuhu ko heddino e laana ka ko ɗum jibini ko heddi ko gayro baytul muslimin ɗon ko maaro nder sikki ko addi gayro baytul muslimin ɗum ko kañum tan ɗum ko kañum tan e ɓiɓɓe mum linajalaha hamin mbaɗa datgol ɗe julɓe ɓe ayi ɗi ko ɗiɗi linajalaha hamin mbaɗa datgol julɓe ɓe linajalaha hamin mbaɗa joolagol heeferɓe ɓe lakum onon arooɓe haa yawmal qiyamati taskira tan ko siko siftinta mon ko waajo mo wo tawi haa faama ɗum reena ɗum huñoo ɗum nana ɗum usunu noppi walla nofuru waa'iyatun nanooru ko nafata nduɗo rewa nanooru ko gaañta ndu woppo ɗum tagi nelaaɗo sallah sallam qaala li aliyin inni da'awtullah an yajalaha usnaka ya ali yani mbeɗa ñaagi allah yo nofuru ma nan ɗum faama ɗum annda ɗum ɗum taki qaala aliyum karramallah wajhu fama samitu shay'an fa nasitu wama kana li an ansa mi meeɗa nan hunde jejjinmi ɗum no hannani mi yejji waɗi noon du'a o du'anande o du'iɗo ene andide du'i ɗum de ene taki andude ko du'i ɗum taki ali yaani kay daɗi sahaba tout hay goto heddaki ko dariɗo gorko kesa fulɓamti subhanahu wa taala wi men ayyuhannas caggal nde allah ƴistini men ɗiɗo ƴissaji tati allah finɗiɗi men e tabitgol kattanɗe makko e bawɗe makko koye nder ɗeɗo bawɗe ɗeɗo kattanɗe woni ɗo darnata darga o naati kanko allah ma haalana men seernande men oɗo ñalawma e ko jogori wonde o ñalawma e kulhuli o wi ya mouhammadou fa ida nufiha fi suur siko tawi israfil wutti nduɗo allah guttugol ngol ganduɗa ngol wiyete ka harabul alama ko gasde aduna o fa ida nufiha fi suur nafhatan wahida siko tawi wuttago adana ngo wuttama ngo woni wuttago wo hummiɗatil ardu leydi ndi ɗuggito leydi ɗuggito ko noon mbiyeteno pulaare nden fof ndi ɗoofo noon mbiyeten ndi ɗuggito walla ndi ɗoofo won jibala ndi yahdaka wiyete kaaƴe kala no ndi ɗuggitorto ni e no ndi ɓamtorto ni ɗum ɗo to ko min anba'il gayb koye kafeji birniɗ yani mbela ko henndu arata rondoon ko dunuubo fittata ɗum walla ko malayka ƴettata ɗum walla e hono ɗum ɗo goppiɗen ɗum subhanahu wa taala wi kon mbeɗa yanana min allah min mbimi siko tawi asrafilu ko tagaɗona monni mi rokki ɗum yamirore siko yamirore nde arte junngo mum o wutti allah ɗo tottumi ɗum ndi leydi ndi ɗuggitto kaaƴe ɗe ndewa heen fa dukkata ɗum helda jakka tan helande wahida tan wootere ya mouhammadou fa yawmiɗen ñanden wagatil wagen darga darata allahu akbar allahu akbar dukki
ñaaji Allah yo on ñalaw tawmin e peewal ya barakallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Oustaz Mamadou Ba yo Allah yurmomo yaafuma ya barakallah. ko waɗe jungo muttani wi Allah ndax min goto mi dada Allah wi ko kalla heɓata kalla la yuqbalu minhu fida walaw jaabi ahlil ard walla addi ko ɓuri teddo jawdi makko walla addi leydi ndi fof waɗidi mas o waɗi ɗum sac leydi ndi fof waɗidi sac o waɗi hen kanŋe o ƴetti ɓiɓɓe makko ko kala ko yaltuɗo heyre makko e rewɓe makko e bolonɗa makko fof o rindiri tout ha laaɗi o ƴetti e waɗe sac li Allah jaggo ɗum mi salo Allah wi ɗum ko kalla heɓata innaha ne ngeya jayenge ayi innaha ne ngeya jayenge wiyetege laga ko toon teeɗa innaha ne ngeya addami rajul ila nnar wiyetege laga nazaatun ɓortowe li shawa e hoore nguru oɗon gandi shawa nguru hoore ittoɓe nguru hoore no fawe hoore so nge ari ɗo ɓe fuɗɗortoɓe ni nge ñortirta nguru hoore ma nge innahana ngen lasange wiyete ko nazaatun ko ɓortowe lishawa e nguru hoore seddo latta taduho nge nodda man adbara sa rumtimanga nge doga ko noon jaɓirta keeci ma keɗen mooli Allah sa rumtima nge aɗa yiɗi dabde nge ko noon nge pippirtuma dokora caggal ha maɓɓoroɗa keeci wota walla e dumtiɗo nge paliɗo nge sa rumtirima nge ni aɗa doga walla ni aɗa doga ko noon nge foɗirtuma nge tappa hoore magge wo jama nge rendino fa aw a nge mofta nge waɗa ni wo jama nge rendino fa aw a nge mofta hay goto yiyata ay nge waɗat heɗen mooli Allah subhanahu wa taala subhanahu wa taala wi ngeɗo wiyetege lala ko toon teeɗa nge ngannduɗaa ko nge ɓoortooɓe nguru hoore ngannduɗaa tad'u ila ma kanata alayhi ɗum tagi gooto arabeeɓe yimi qalatu utaylatu ma lahu qad jullilat shiiban shawatu eɗen mooli Allah ngeeɗo jayge eɗen mooli Allah ko nge fooɗa ɓiɓɓe magge ɓe Allah tagani nge Allah hoddirani ɓe ɗo aduna liggiiɓe golle mumen toon so ɓe ngari haa ɗo henge jeyni nde nge faltanta hoore magge henge kono noon henge ɓe taki nge bonge fuɗɗorto ɓi adama ko hoore nguru kama heddorta ɗum nguru hoore ma hella so ayino ɗo on a heɓata hoore ñade en heɓata nguru eɗen mooli Allah subhanahu wa taala wi innaha lazza nazzatun li sawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama fa aw'a heɗen mooli Allah yo Allah haalani men ɗum ɗo annahu dul ma'ariji wa darajati al aliya ndo haalani men kanko jeeŋirɗe e darajuji towɗi ɗi e nemaji kewɗi ɗi ngannduɗaa ɗi o moftani jiyaaɓe mum suɓaaɓe ɓe o ari ɗo ma haalana men darajuji ɓeen yettotoɓe ɗiɗo martabuji e woɗɗittooɓe ɗiɗo martabuji saba yidde jawgal aduna o wiya Muhammad batti haqqillaaji ko lugal arabi innal insana ɓinngel adama hunugal ngel tagana halu anna yaawi ko sunoto ida so tawi massahu sarru so bone memingel jasu on kadi ɗemƴotogel jawgel suna ɗemƴotogel kadi jawgel ko fayata wa ida massahu lhayru so heeɓi jam manu an hay goto heɓata kañum so heeɓi jam hay goto heɓata wa ida massahu so memima tan alhayru jama heeɓi juuɗe ɗe manu hay goto ɓattatako addata ko gardeji addata ko yiyam kijiiɗe yiyam subaka yiyam takkusan beele subhanahu wa taala waɗin noon nde toɓata nde beele nde o funnata guesa ma ɓe o waɗima noon oɗo nde rokkanma nde beyi la innal insana naɓi adama kulege ngel tagama halu an jawgel ko sunoto ida massahu sarru so bone memingel jasu an jawgel ko fayata wa ida massahu lhayru so heeɓi jam manu an hay goto ɓattatako hay goto heɓata goto ɓattatako komi dañi sohla wawi muñanam ha jangga muñanam ha naggam bimana neɗɗo o ngel mahama e dow ƴenƴare famɗo ngel muñal
kewngel ndereeru si ngel hada jini walla ngel ñawi ngel naatano ngel wullito ngel dañƴo so woni joom jawdi walla hisi jawaani kadi haɗa moƴƴere mum yaani ɗum wonaani sona ko ngel adonayayel gootel tan hay hunde ko ngel dañi haal ɗum taki oɗo siko tawi o ñawi walla o hata jini tan goram hande wiyata ko bone waɗi jam wonta dañi siko dañi kadi selli tan wiyata kandi yawti o wi oɗo jikku noon wonde jawɗo ko sunoto e yawde ko fayata e wonde kaɗo moƴƴere o wi ɗum ɗo ɗiɗo jikkuji tati deggodirɗi ɗo ɗiɗo sifotoɗi ko ɓi adama jogorɗo boorede ɗum taki o yaltini hen illa al musallin so wona ɓen ɓe ganduɗa ko rewoɓe Allah alladina ne ɓen humna kamɓe ala salawatihim daimun koɓe ñiiɗe julɗele mabɓe ɗum taki salawatullahi wa salamu alayhi كما أخرج ابن حبان النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثني عائشة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خذوا من العلم ما تطيقون يتي قول لكم باودون الله هاستتها كاستون ɓuri yiɗede gollete rasulullahi ko golle duumir hayso kode seeɗa wa kana ida salla salatan dawama aleyha siko tawi omo juulatno o jiiɓat hen wa qara abou salamata alladina hum ala salatin daimun ɓen ɓe ganduɗa jiiɓe ɗum ko goho woni mo wonata jasu an wonata halu an wonata manu an ko almusallun ɓen ɓe ganduɗa alladina hum ala salatim daimun gueɗel ɗimmel guel walladina fi amwalihim ɓen ɓe ganduɗa ina e nder jawɗele mumen haqqun malumun fodde andade lissa'ila e garɗo yiilade hen wal mahrumi emo ala haydara ina jaggi fayida mumen deƴƴi kono ala haydara ɓeɗo ɗiɗo fof mo anda ɗumen gueɗal omo yanana oɗo deƴƴirani ngaalu omo andi ɗum enen ɓeɗo jooɗiɓe ɗo goto men fof ne andi wona men ɗo ene waasi ala ene waasi kono noon pour ummade ɗum tan wiye laare biraran bulor en yo Allah rokkam beele ene hattani ɗum kono beele no jogui ala subhanahu wa taala wi julɓe haqqanɓe ko ɓen ɓe ganduɗa hoɓe gandi haqqe Allah e jawdi maɓɓe ummaniɗo yiili emo yiilaki fof almahrum woni mo ganduɗa goram ko neɗɗo mo ganduɗa o ala haydara kono noon jaɓani hollude wol mouradu bi hada al haq yani labudda ɗum ɗo ɗum ñiiɓay dow gorko he o totta ɗum kulla jumaatin aw kulla shahrin aw kulla ma jaddat hajatum tagu ila badril mali walla waktu fof e waktuji Allah nde waktu o foti totte gueɗel battugel tati ngel walladina ne ɓen yusaddiqun ɓen ɓe ganduɗa hoɓe cakko walla hoɓe gonɗini astahfirullah bi yawmiddin hoɓe gonɗini ñalawma padaɗo ñalawma mo yimɓe jogori limanede golleji mumen ɗi padaɗo garowo heɓe toɓe gonɗini yawmal qiyamati kono ko arata gueɗel battugel nayyi ko walladina ne ɓen humna kamɓe min azabi rabbihim lette Allah ɗe nanateɗe ɗe ɗeɓe nanata ɓe cuwaɗe yiide musfiguno kulol ndara warde ɓe musfiguno ɓe ndara mayde hulde waɗi noon ya Muhammad inna azaba rabbihim waɗi noon lette joom maɓɓe gayra mamunin kolnaki de min komi kisto tan min komi kaari en tan ina ŋaaño yallah suuren tan deƴƴa tan aɗa jogii hoolale laa ɗum kadi aboubacry wi kañum so ñaamal ngal naati aljanna nanal ngal suwa naati aljanna soka suwa hoolata fala ina turi ina hersi ina niɓɓiɗi absarum giti maɓɓe tar haqqumumen hippikite ɗe kadi dulla tun gacce gonduɗe koyeere wanno ko neɗɗo yiyata yeeso mo ala en hettimi neɗɗo so yi hen si yoyi cakan tan wiyata waɗa ko ɗo min kodiran on nde nita day kaaren ko ɗo koɗanno kono sa ariɗa meeɗa jibine aɗa tuli yekkidde hoore sa yi jawngal ina darni hoore e dogat saka noon ɓe jiiɗa mbaroɗi walla ko ɓeyton ngayori kono futtiri guiɗi on daroɗa ama daro jiiɗo mbaroɗin daro hay goto sowa ɗum dañan jamaragal daña ɗum jamaragal tan woto yimɓe ndendi aɗen jii mbaroɗi kono onon ɗiɗo sa arti sa wi mbaro tan mbiyata ko rowan ka o fuujata wonno ko jiiɗa ko hettinani ɗum tagi Allah wi ñande ɓe jalti e nootoyaade yawma yakhrujuna min al ajdas ñande ɓe jalteɗe e gueɗale sirano ɓe jawni kannuma mbiya ɓila nusuk feede koɓe jinno yidde yoñ maɓɓe ko darnano eko rewate eko mawninte
yuufaduna ɓe ngara heen haasi atan no huyi ina huli ina hoyi ina hersi absarum gide maɓɓe sarhabuhum ina hikki ɓe ina muuri ɓe zillatun koyeer ya Muhammad zalika al yawma on ñalawma baɗɗaniɓe ɓiɓɓe adama oɗo ñalawma komo rendini koye kulhuli mawdi oɗo ñalawma ndertinteno e aduna ko Allah di ko oɗo kanuɓe laatino yu o don hoɓe faddunono hoɓe cali wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام هسوما فترى القوم فيها سرعا كأنهم أعجاز نخل خالية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واهية سبحانه وتعالى أيها المؤمنون بندو سيموري e cimoje ɗe ngannduɗa ɗe o hollata julɓe ɓe ɗe o famnata julɓe ɓe pour heblanaade ɓe ñalawma garowo o Allah towɗo o jantiima hono yawmal qiyama ko goongo sikki ala heen kono leƴƴi jawtuɗi ɗi boomnooɗi nelaaɓe mu'en ɓe penni nelaaɓe ɓe subhanahu wa taala memni ɓe lepte mu lepte ɗe ngannduɗaa ko ɗe momtooje Allah momti ɓe e façaŋaaji lepte mu ɓeen ngoni jogorɓe ɗo haaleede e hoore simoore hee o wi mbatte haqqillaaji o wi alhaaqa ñalawma biyeteeɗo yawmal qiyamati o alhaaqa bi maanaambo tabatii wo gasi wondema nde koko gasi jarani sikkitaade jarani miijaade jarani wadde ko mbiyeten ko intervention ala tabati alhaaqa e haala maɓɓe hunde ko wiyama ida sabata wa wajaba bimana tabati waɗɗima bimana leer mbo yanata o homo tabiti gargol leer mo yawmal qiyamati arata o ha hande leer o ina e waktu mum on leer so yettima yawmal qiyamati ari o wi malhaqa o wi omo namno men holko woni aɗi oɗo ñalawma tabiɗo boni oɗo ñalawma alhaqa tuko tabati yawmal qiyamati gasi wonde tabati malhaqa holko tabiti ko ya Muhammad o rutti o wi Muhammadu wama adraka holko andintuma hoɗo dañƴa gandal malhaqa tabirgol oɗo ñalawma ma ganduɗa hombo jaltuɗo hombo daɗi haqqillaji gande ɓiɓɓe adama dañatno kala ɓi adama joguiɗo gandal ma ngal wawama yiilanade ha paama yawmal qiyama saabu yawmal qiyamati ha feere muna mawde yawmal qiyamati kulhuli muna ɓurti yawmal qiyamati sattede muna ɓenni yawmal qiyamati fala tabluguha dariyatu ahadun wala wahmu yani miijeyel ma e haqqillayel ma wawa ɗum hoddirde yiilo ɗum tagi goto e anduɓe qur'ana biyeteɗo Sufyana ibnu Sabiba o wi kullu ma fi l qur'an kala ko are deftere Allah nde Allah wiyen Muhammadu wama adrak nelaɗo habarama ɗum o haalanama ɗum kono kala ɗo qur'ana wimon wama yudrika hay hunde o famnaka hen holko woƴima miijade ɗum bo maɗa ɗum wokkani witata ɗum anda ya Muhammadu alhaqa tabati
mal haqatu holko tabiti ko wama adraka holko andinduma mal haqatu ko tabiti ko hono darga yawmal qiyamati oɗo ñalawma e ñalawmaji Allah si Allah na haalana men o ñalawma noon wona leƴƴi jawtuɗi ɗi jeddunoɗi mo ina hen leñol ngol wiyete ko samud Allah wi kazzaba samud wa aadun bil qari'a al qari'a e al haqa ɗi goɗɗodirani manaji koɗi mana aɗa fo tafsir bi mana al haqa koko tabiti koko timmi koko woni yani ɓi adama alana ɗum gandal al haqa bi mana al qari'a fi al haqa ko gotum kono ko serti alhaqa ko ñalawmaji duƴƴoɓerde a jooɗot tan ha nanaka asman yaji tawi banggue ma o suwa yande ma jooɗo nana tan leydi kaariri tan ko mooli Allah ko foti Dakar fo ɗuggotima yane jeeji a fayata yani duƴƴande ɗum duƴƴata ɓernde ma nde ɓaɗa kuk duƴƴa ɓernde nde ɗum woni alqariya ko ñalawma duƴƴoɓerde ñalawma biyoɓerde tan kak tan ɓernde yoora hanti guiti puttino gartata e joomum ko neɗɗo joguino gandal fof yalti gaali ɗi yalti hoore nde guiti ɗe ne putti ɗi kono yiyata wayno guiteji oto subhanahu wa taala wi kazzabat fenni samudun wa aadun bil qariya oɗo ñalawma Allah serlani men hono no leptuɗe jippire yimɓe ɓe ɓatte haqqillaji subhanahu wa taala wi fa amma samud fa ulikuɓe kalkira bittagiya ko yanande attagiya ko alwaqiya allati jawazat alhadd fi shiddati wal quwa attagiya ko ko ɓurti bone ɓurɗo bone bon saabu hoɓe jooɗi e wuuro maɓɓe ha jibril huude e maɓɓe tiimiɓe tan dartiriugogo banggue goto tappiɓe wulago goto fof tekteki mum gadi ɗuma leydi ɗum ko jam woni ɗakiya ɗum koko diwti haqqille neɗɗo kay moƴƴi ko faawe koyel muusa yarne lekkal ene wiye moccemo ha ɓoyi hay de waɗino waɗatno ɗum ko wulago wooto tappi tan wona mbaalu wona mbeewa wona lekki wona hayre wona neɗɗo wona tout lawol gotol ko hippude leydi maayi wa amma samudum fa ulikuɓe kalkira ɓiɗɗakiyade ko bone ɓurɗo bone bon kas hekkande wootere a sayi ha wulago wooto jibril tiimiɓe hay goto wiyani goɗɗo ko kewi ɗum yawti kama qala subhanahu wa taala wa akhada alladina zalamu sayha sahiqa mbiyeten ɗum ko haacango walla hartango walla ko rigango walla ko manago ɗum yani lawol gotol ɗum en ɗakiya wa amma samud fa ulikuɓe kalkira bittagiyati ko hartango walla ko rigango walla ko haacango walla ko wulago walla ko manago ɗum fo eɗen mbiyeni kono manago ɓuuri hulɓe karen kay manago yane mumen oɓe jogoti dan eɗen mooli Allah subhanahu wa taala ɓeeɗo ko ɗum kalkiraɓe kalkila ko wulago subaka law tawi ɓe cuwa yar tangana jibril huude mumen hay goto wiyani goɗɗo kewi subhanahu wa taala wi wa amma ahad mbatte haqqillaji banda men tawi ko aad ko leñol fa ulikuɓe kalkiraɗen mooli Allah birihin ko hendu sarsarin ɓuumdu hendu ɓuumdu hendu ɓuumdu aatiya ɓurtudu doole on jiɗiɗi keleeni on jiɗiɗo ha hande keneeli men ɗon ɗum ɗumno funnagen walla reweno worgen ina wawi won jaam kono ɗo hono ɗiɗo keneeli sino ummoro ɗo ngandumi joni ma hen salto fudde saabu ko ɗo ndu ummoriɓe ñanden ko hirnage ndu wiyete ko dabu hendu hirnage nduɗo hendu keɗe ko ɗum waɗi Allah wi nde ɓe nelda hendu ndu ɓe kalkira hendu ɓuuɓi hendu ndu ganduɗa aatiya ko yawtudu kattanɗe ɓiɓɓe adama sakharaha o tabatini ndu alayhim e dow maɓɓe saba layalin jammaji jeeɗiɗi wa samaniyata ayyamin e balɗe jeetati husuman no fawadir taƴani hay lawol goto allahu akbar walillahi alhamdu jammaji jeeɗiɗi ɓaleji
nangue ɓe jiyani lewru ɓe jiyani koode hondu giffa tan hondu ɓeydo yawtude hoɓe mbiye joni daro tan hondu yawtu waadere ala hondu ɓenna tan hondu foom ɓe goni heen balɗe ɗen jammaji ɗi goni jeeɗiɗi ñalowmaji ɗi goni jeetati ya Mouhammadou ɓe kalkira hen ɓurndu bone bon yurmede ala hendu neware ala hendu hay goto wawa ɓuccitorade ndu a wawa yaadede tamaroy moggaɗa a yatata maadi moggaɗa a yatata haare moggaɗa a natatata nder gasko ɗum daɗa ala fo ɗo gonɗa sa wi aɗa daro tan ndu ɗofma ndu rondiro dow siga wi aɗa moolo lekki ndu ɗuggito lekki ndu yaada heen sa ɓattima haare ndu tagla haare ndu talla ɗum no ballon wi ndu yaada heen siko ngeloba ɓattima wuro mo diwa jiya ngeloba ma no diwanara biyel maɗa ɗaayi ina heeɓi dow leydi wamemde leydi subhanahu wa taala wi fataral qawma ñanden haɗo yiya ɓiɓɓe adama fiiha e nduɗo henni sara a hoɓe jana kannon ma mbiyaɓe ajasu koɓe taƴatine nahlin tamaroje sawiyatin ɓole fa hal tara lahu min baqiya ya Mouhammad beela yiye maɓɓe ñanden ko heddi ɗo woni ɗo Allah wi fa asbahu la yura illa masakinuh de guita laaɗi balɗe jeetati ɗe timmi ndu deeƴi ndu hurti koɗo ɓe konno yiya kono heɓe ɓe jiyaka Allah wi ɓeeɗo subhanahu wa taala waɗiɓe ni ko waɗiriɓe ni ko wofde annabaɓe ko waɗiriɓe ni ko salade woɗɗinde subhanahu wa taala waɗiriɓe ni ko wiide ɗumen mbiya Allah e kaari Allah e kaaƴe Allah e ñaaƴe Allah e hande Allah e oto Allah e ɗum Allah e ko ɗum taknoɓe halkede annabaɓe kaari annabaɓe duki naati annabaɓe laaɓi deedi façon fof ɓe ndewi kono woranɓe donki subhanahu wa taala no cekedele mum foti ɓeeɗo o wulle mumen ɓeeɗo cekedele makko ɗe ɓurte mumen o wurte maɓɓe henndu ɗum tagi henndu nelaɗo so yin ɗum jiccanno hofru ñaago moƴƴere henndu ndu ñaago jam bone henndu ndu tawi ko ndu jam yo Allah waɗan en jam tawi ko ndu bone yo Allah suran en homba ndi henndu moƴƴani subhanahu wa taala wi ya Muhammad wa jaa firaun ari wa man qablahu e gadi firauna e adinoɓe firaun e yeddude ayeji Allah ɗe qawmu nuhu en qawmu huud en qawmu aadin en qawmu samud en wal qura al mu'tafikat en ɓeɗo tu ngari wal mu'tafikat ɓeɗo fof ngari e adiɓe fir'auna ngari wal mu'tafikat bil khadiyati wofde Allah ɓeɗo tu ndeni koɓe goofi subhanahu wa taala goten fof wonna Allah lettiri ɗum fir'auna Allah yarni ɗum ko ndiyam kaɗɗam ha paali pucci andi ɗum ko geej kaɗɗo kon homo wi top naandi toon fir'auna e doole mum e fayida mum e daraja mum e laamu mum ɓeɗɗi ɗum den peƴƴe ha yoori kon adinoɓe fir'auna ɓe yimɓe nuu o ɓulni ko leydi o ɓulni asnan a wawa daɓɓirde dow a wawa daɓɓirde less hay hunde eddaki sona beel ɗiɗoñ mbaalo ɗiɗoñ nakkon ɗiɗoñ gelabon ɗiɗoñ hono kama ɓulna fi tafsirinal maade o remtini heen qawmu aad o wulle mumen ɓen ɗon ɓuuɓi hay goto wiyani goɗɗo o ubbo yen goɗɗo o hen fof ko ɗon ɓe ɓuuɓdi laawol gotol eɓe beyi maɓɓe e guertoɗe maɓɓe jaaji o arte yimɓe sabuud o wurte maɓɓe hen ɗo taggi ɗumen ha laaɓi ɗum ɗon ya Muhammad ɓeeɗo fof summa bayyana hadil khatiyata bi qawle hoɗon gandi ɓe fof halki ɗumen halkiɓe ko hunde wootere holnden fa asawɓe goofi rasula rabbihim allahu akbar ɓe goofi ko nelaaɗo joom maɓɓe ko o ɓe goofi nelaaɗo joom maɓɓe takkoɓe o rokkiɓe koɓe ngalaano walliɓe koɓe meeɗaano dañ tokkiɓe ɗum nde nelaaɓe ɓe nela haa nelaaɓe ɓe fof gooto fof yotte yonto mum haali yonto o sali subhanahu wa taala wi fa ahadahum o wiiɓe teeɓ fa ahadahum ko nanngude nanngal ngede ɗaccetaake o wiiɓe teeɓ gooto fof reggi ɗum fa ahadahum o nanngi ɓe
ya Muhammadu akhdatan ko ɗum nangande rabiyatan ɓurtude rabiyatan yawtinde neɗɗo kay ene heewi ɗeɗɗaade dada reedu Moussa dada wiye yari lekki en hoccaama en docteur fingi ɗumen waɗani ɗum ordonnance ona ɓeeɗo noon ko nangande wootere ndo wi Firawna teek ɗum ne Firawna maayi kino ƴeewade maayata nde alama Allah meeɗi bet Firawna dawi ko subakina hacciti haa wi tep yari kaaɗam haa ɗon ɗiti yari sangara haa reedu wi tep ina yooɗi toɓɓi maaydem ina ƴeewa sabu nde waɗa o jiime maayo he siko tawi haqqille yaagal ngal addaniino ɗum maaya waɗata leydi njoorndi o rutto kono wi haa tawde Moussa waawi dañde laabi e maaya waawi e rewde ɗo wakkati dadde yomin jaɗoytoyde toon tan min jaggondiroyde Allah ɗo yiɗi gañjemo nde nde yawtini Moussa nde kono Moussa waɗi noon andi kañum ne hoolaaki Firawna wigino ruttoono firtaka Allah waɗi ko Allah wi ɗum watrikil bahra rahwa woppu maayo ngo almadan diimo Moussa natti faaleede maayo ruuti yahi Allah acci haa feeñi haa laaɓi haa yananaaɓe o Firawna siko tawi fempeƴe ɗe kaaƴi reedu ndu ma Allah jogoraanimo woppude to liɗɗi ñaamaba ɓelo yiyee Allah wi laaɓi mucca seet tan woppude ɓe ndiyam ɓe gondi hen puƴuk pajak puƴu woye gam fe façon wondu fof neɗɗo woni ñande heen sabu Firawna ko rendinno aduna ko no heewi haa ɗum deeƴi Moussa en no ƴeewa haa ɓooyi tan ɓe jii tan maayo ɗuggiti Firawna tan rooji ɗum tan haaɗa poktokalam ɗo tan fuddi ɗum ɗon ngal ari o ngal ajjo ngal futtini gite ɓanndu ndu hay hunde memani kono ruhu ala heen so ruhu ala heen en naf alyawma nunajjika bi badanik allahu akbar koole hande min jaltinma jimɓe jiima tawi ka Allah han laaɓa ɓanndu han Allah lefta koole han Allah haara benteje reedere wi tep to memɗa fof ndiyam ine waɗa polok wonki yeyi subhanahu wa taala wi ko ni mbaɗmi Firawna nuuhu no mbino ɗen he cankini nde ronki nde wiide e joomam ko halko to la tadar alal arde min al kafirina dayyaran hay gooto woto hedduɗo e kacceraji sabu sa jebiniɗa jibinta ko bandi walla bonna ko moƴƴuno ko ɗum noon war haalaaɗo kono ɓe leydi leydi ɓuri salide asman toɓi sali darade nganndu wona ɗum remoɓe jiɗi remoɓe de jiɗi ko toɓa silta kadi soñde seeɗa ndema kono cayi ala ɗum aynoɓe ɓe jiɗa ɗum e hono ni wol mutafika ɓeeɗo ko halkaaɓe ɓe ina kalka kalke ɗiɗi heen gootel fof ɓuri yurɓinaade gonngel ngel ɓeeɗo ko aynaaɓe oɗo nganndi gaynaako ɓuri aduna o fof yidde ndiyam ɓeeɗo ko remooɓe demoowo neɗɗo fof kay ɓuri yidde ƴiiwoonde ayi won heen wonɓe dowɓe ƴiiw tan gooto fof yaltini aawdi mum yaltini leggirɗe mo joɗɗini wi so ƴiiwoode siltii tan rondo wuro ƴiiwoode ari tan no ɓattiiɓe heen ndu no weli tan no ndu sansa ko ndu sansa ɓoy tan ndu wojju ndu wi coy asnaan wonti lewlewol koɓe ngoni les ɓe gonti misimi tan ɓe gonti woɓɓe ɓe ne ngari haa ɓastii ndiyam koƴ ina ngasa ɓulon mumen ina njara Allah ƴetti soofni ɗum nayi ɗum ma won kilométre uji joyi koɓe jooɗiɗo e pogpogolam tan to taƴi rewde maɓɓe ɓe bey maɓɓe gertode maɓɓe tan umde ey gooto wiyaaka ay ni subhanahu wa taala waɗi ɓeeɗo fof holko halki ɗumen fa asaw rasula rabbi heɓe toɓe goofi ko annabaaɓe Allah fa ahadahum ko nangi gooto heen fof nanngande ahadatan nanngande raabiyatan yawtude hakkillaaji subhanahu wa taala wi men ayyuha nnas ndeno waɗiɓe ni gooto fof lepten o haale aya goɗɗo wi kullun kazzaba rusul heɓe fof ɓe penni annabaaɓe ɓe hay gooto hoolataako andi yimɓe nane adduna men he koko kooli kaari ko ceerno kay ko waɗata ko koko yaafay kañum nganndi ko waɗat maayi de oɗon nganndi maayi de
siko ceerno homtoriima ɗum saga noon goɗɗo he kaari kay ko ɓii kaari on ko walli on hay so tawi o waɗi ko waɗeteno tout woto hool ɗum tagi salafu saleh annum kanu kasira alkhawfi walwajal koɓe kulno yasoru bi dhalika qawlu badin layta ummi lam talidni won wiyannoɓen hanino mi jibinaka wa qawlul akhar laytani shajaratan tu'dad hanino komi lekkita mbeɗa teene ila ashya'in mimma yu'abbiru an shadidil wajali wal khashya sattude ɓe kullol allah walladina ne ɓen humna kamɓe li furujihim hafizun ko ndeɗo koye mumen gueɗe tiɗɗe nder fijirloji illa sowona ala aswaji ma rewɓe mumen aw ma malaka aymani walla ɓeɓe jeeyi juuɗe mumen ñaamide maccugal woni goonga fay num hayra malumuna ɓe ñiigaka hay ɗeɗo gueɗe famanimo tagama yiili wara dalika ko wona ɗum ɗo fawlakumola adduna diwima keerol oɗon gandi remoɓe neɗɗo so diwima keerol no waɗa fe diwade keerol guesa sa holtorima ɗum yimɓe ɗe minen fulɓe jeeride min ganda ɗum kono minen andu fulɓe fuutankoon wallahi ñan diwiɗa keerol yimɓe jawri jabbere la hawla wala quwata ɗum ne hay soko bamma liɓat ɗon tan jimi ala yaafuya ala baba ala kaw gesam nani tan a diwima hay senen jiidi baba saman ñandeede hay ko yaafola ina wiye boom jeheede sariya ɓe paddata ɓe woni noon kawrat tan ko ɗon ɓe gaynata heɗeɗe neeɗa ya sariya tawi wona koɓe gasnude eyyi walladina ne ɓen julɓe moƴƴuɓe ɓe ko humna kamɓe li amanatin e koolaaje maɓɓe wo aadihim e aadi hakkunde maɓɓe bandiɗe maɓɓe hakkunde maɓɓe Allah adi raawuna hoɓe ndeeni walladina ne ɓen hum bi shahadatin koɓe ceedoto yani qa'imuna ɓe ñiiɓe hen jamma ñalawma walladina ne ɓen humna kamɓe ala salawatima julɗele maɓɓe yuhafiduna ulaika ka ɓeeɗo de fi jannatin to aljanna Allah to mukramuna teddinte ɓe woni teddinteɓe to aljanna ɗiɗo sifaji jeetati ko ɓeɗo jeyata aljanna ñalawma ɓeɗo goni subhanahu wa taala resaniɓe sardinŋaji biyeteɗi aljanna façon ko weeli façon ko weltinta ɗum tagi sallllahu alih w sallam joopi fiha inata aljanna to nana toon to ma la aynun raadidare so aɗum yi wala usnun sami'at nofru nana en ɗum tawa wala habara ala qalbi basar neɗɗo so a miiji yane aljanna taw aɗa wawi miijade guesa jooɗɗa guesa wiltuma guesa ɓenduma aɗa wawi kono ɓerde ma miijo ha jana ko woni aljanna ko walla nofru ma haalane ha nana ko woni aljanna ko walla yitere ma yiya aduna ko woni aljanna ko suwa aljanna wona ɗo woni taw ene woɗɗi tagi Allah wi nelaɗo ida sammara ay wallahi sa yi toon jeeya ko yooɗi Allah rokken aljanna ya Allah subhanahu wa taala wi ya Muhammad ɓul wiyan fama lilladina kafaru qibalaka muhtiin fama lilladina kafaru qibalaka muhtiin holko heeɓi kon ɗo ɓikkoñ adama fama baluhum yusri'una ilayk wa yajlisuna hawalayk an yaminika wa an shimalika jama'atun mutafarriqa نافرين منك لا يلتفتون إلى ما تلقي عليهم من رحمة الله وحده والنصر وإرشاده فما للذين كفروا قبلك مهدين هل كيف بيدو بآدم فبني ما تو بكين نوتو بندو عن اليمين بكين ما نياما وعن السميل بكين إذين كو دنت إذين بمعنى جماعات إذين جماعات ها فرقان شتى هلقان قال goto yimoɓe jamanul jahiliya biyeteɗo Ubayd ibn al-Abras fa ja'u yuhri'una ilayhi hatta yakunu hawla minbarihi izina ɗum ɓeede jimi ɗum de nelaɗo arane les asmani ɗum tagi qur'ana la budda bil lugha al arabiyya ɗum wallata hen julɗo ɗum tagi izin waydaka izza wa asluha ka azwatan لأن كل فرقة تعتز وتنتسب إلى غير ما تنتسب إليه الأخرى goten fof ɗo woni firak ɓe ko mushrikinen ɓe ko jahilinen ɓe ko dallinen ɓe ko ummiyinen ɓe ko goto fof dentel mu ɓe ngara noon hedde Muhammad fama holko heeɓi lilladina no ɗen kafaru yedduɓe Allah qibalaka bange ma muhdinoɓe jawno anil yamini ɓe ken ma ñaama wani chamili ɓe ken ma nana ifi noon mbaɗi dente holko taki ɗum ɗum tagi akhraja Muslim wa gayri an Jabir qala dakhala alayna rasulullahi sa sallam masjid wonano hilaq mutafarriqun min goni jama tan mbaɗi den ton tata to naye to fa qala mali arakum izin
ko jiigoɗo mbaɗi nden toñ mbaɗi halka yoñ ala tusaffuna kama tasuffu l malaikatu inda rabbiha hadi mbaɗon saffeji ne malaikaji mbaɗirta ni qalu wa kayfa tasuffu l malaikatu inda rabbiha qala yutimmuna sufufa al awwal wa yatarasuna fi saf وقد كان عادة في الجاهلية أن يلبسون هكلا مجتمعين قال شاعر ترانا عنده والليل داج على أبويه هلقا إزينا الله أكبر أرمي بكالي اللي من المبقى القرآن سبحانه وتعالى ɓeeɗo rennduɓe hedde man mbaɗa caysayagal bandiyagal a yatmaw beele ina ɗamani kullum ri'in kala gooto minuma maɓɓe an yudkhala jannata nayi ɓeeɗo ene jortinna adde aljanna kallaɓe keɓata aljanna heɓirtake kaari ko moƴƴo so tawi kaari kayarti jannati aljanna heɓata aljanna ko liggeyi jemma e ñalawma mo taƴaka taw ko waɗa ko lawol Allah taw rew andin ɗum en du heedi ko dow walla ko lettetere khalaqnahum min tagi ɓiɓɓe adama min ajli ma ya'lamu wa huwa takmilu nafsi bil imani wa ta'a ɓe tagiraka haɓe ɓeyɗo darade ɓe timmitina fittali maɓɓe koɓe taga ko imanagal ɗoftade Allah faman lam yakmilha bidalik kala mo timminerani fittade mum imanagal ɗoftade Allah fa huwa bi masal kañum waɗama bange yo ñaama ala an yatabawwa maw'ida alladhina akhlasu lillah o jippata ko jippande laɓɓinde ɓe diina mumen abadan subhanahu wa ta'ala fala uksim bi wondari min Allah goto arabeɓe leydi ɗum nan tan maayi ha ɓoyi holko tagi rabbil izzati ne wona e ɗum ko wonni Allah ko mbaɗi yimɓe ƴeewani ko o wi fala uksim o wi mi wondari min Allah برب المشارق جو فننجيج والمغارب جو هرننجيج إنك منن لقادرون كمنن جوغي باودي كتن دالا نبدل من مكلة خيرا كبري مؤتد منهن يمن نون نيجي عندي ولا كنون على نبدل خيرا منهن وما نحن بمسبوقين هاي قربو شتا وما نحن بمسبوقين من أي قوة بشتاكم من ونا الله دما ونا تبول ما ونا شيرنا ما ونا ولي ما ونا ليد من وطود ونا دفر دو أسمان ونا جين دلكي ونا صر دلس جيت وما نحن بمسبوقين من أي قوة الثاني ولن يعجزنا ذلك لكن مسيئتنا اقتضت تأخير عقوبة من منين بتنها بويا كنا ننسوا يا محمد منين من نرى وطاني بدل من فلا أقسم وضرب برب المشارق والمغارب إننا من يا محمد لقادرون من يجيب باودة كتند على دو أن نبدل من مكة خيرا برد ود فايدة برد مجد منهن إذن نانغل كمين تغيتا غوجكو ممن يستمعون الدعوة الدائي ونصح الناس يعني يا محمد وما نحن بمسبوقين من باي هل كدتو كم هاي قدتا نياواما فزرهم بشبه يا محمد كو بيسليكو وتدوم ميتوما فزرهم يخوضوا يوبن جومفو مبادا بوجيتيك انا ناتو ndiyam nor boujitik yoɓe jugit to ɓe mbijit ko fof mbaɗa ko welide ko yala bo ɓe tija dawra bi daño dayi feeji kirɗe coroɓe kurti tan yo pic hatta yulaɓo haɓe potta haɓe kawra yawma hum ñalawma makko alladina on yu'aduna mbaɓe fotana o ñalawma ma ngannduɗa nden min joɓa fittan hunde wanno tefowo ala ballowo ala ñanen wiyete ko yawma la yanfa'u malum wala banun illa man ata llahu bi qalbin salim oɗo ñalawma tan min padi caggal ɗum oɗo ñalawma ceernumimo e nder maɓɓe allah wi ko yawma yuhrajun ñande ɓiɓɓe adama fof jaltina ha laaɓi min al ajdate e genale sira goto fof so ummi mi anditorondi kaptiɗo fof yoɓaɗo colete sira no jawno goto fof anditorondi yawmal qiyamati si neɗɗo yalte e ɗabrim tan ummoto ko ngel gommani o ngel seppani so gulaɗi keeci mum tan ummoto le rosat ina anditorondi ɗum wofata ko jana yowta allah de siran yawma yuhrajuna min quburihim ida da'ahum da'i li mawqil hisab siran yusadiqu ba'dum ba'd bajen no jawnidire goto fof e goɗɗo daɗata ɗum allah wi ka annum ma mbiyaɗe
ila nusubin koye sanamunuji walla koye yiddeji ɓiɓɓe adama yuufo ɓuun ɗum woni koɓe jowantoɓe ngara ida ayanu yabtadiruno ɓe jawno ayyum yastaslimuhu kadi goto fof sikka ɗum ɗesi waade kono yaltuɓe ina ndewoya bida ina ndewoya waɗa goto fof wiyata goɗɗo addata ko ɗum kala sunnanen ɓuuri hewde bara ina takko en leke toon ɓe doganta ko annumi la nusubin yufidu kaasi